wi arno ko holludema oɗo wutte VIP vainqueur ya jeewoma neldal mun yettima o wima albarka. Merci beaucoup. Merci. Wallahi jeewo Oumar Doro Kume. Merci beaucoup. Oɗo kadi ko banum debbo Oumar Doro Kume. Min kefti wutamen. Kadi ko fedda amen rewre ko guiƴiraɓe amen ɓoyɓe debbo bawɗo ɓilal e pomnal o wi o weltima o wi ɓe beltinima Allah e annabijo Allah e Cheikh Ahmad Tidiane rabi Allahu taala anhu ñalawma hande o haɓe belti taadi ko Hamad Julde Saada Raki Daya Kode Mbure kanko Ramara Habi Saada Raki Daya Kode o woni tanum Doro Daya e Waranka Daya e Kode Daya woni kunnaki wallahi ko noon o wi o weltima woto yaltu hende ala ne hersini ɗaccu noon kamɓe hersini tan naccu tan hersiɗen ɗi wawi o wi o weltima diɓe weltima Allah diɓe weltima julɓeɗa diɓe weltima julɓeɗa diɓe weltima Yahiru jam ya Allah Hamad Yahiru jam ya Allah Umar Maunami Anjiru jam ya Allah Umar Maunami Anjiru jam ya Allah Ayam Anjiru jam ya Allah Ya Basiri Sirfa Abdallah Ko wale defte waliyaɓe min mo habise mbiɗo dariɗo min mo julde mari mboɗo dariɗo min woni jeewal Saada Penda Saada Raki Daya Kode min woni Ramar Habi Saada Raki Daya Kode min woni Ramar Doro Waranka Raki Daya Kode Oumar Habi Saada Raki Daya Kode Oumar Doro Waranka Raki Daya Kode Hamad Julde Mari Ali Sammaymuna Oumar Habi Saada Raki Daya Kode Aino bami kwalla tegi andu wayetata kwalla wadi hono mafitata ne donon ne foti mi jade ne donon ne foti mi jade kala ko jida e odo aduna koko gasata yujen taw kanen aduna Apa signor Pinal Gordi dengan Sapo Mawana. Majam, signor Pinal lagi. Majam, handu gede de foko janji. Majam, signor Pinal lagi. Majam, handu gede de foko janji. Wameto wamega, warengare, yembezuya. Wameto wamega, warengare, yembezuya. Oromonala, ponte kube, irangi. Oromonala, ponte kube, irangi. Nyanya ike namuru munda, nyanya ike namuru munda. Oromonala, yande. Signor Pinalati, Majam, handu gede de foko janji. Majam, Signor Pinalati, Majam, handu gede de foko janji. Mejo tongi kam,